bandiraɓe moƴƴuɓe heeɗiɓe yewtere meɗen hande galle ɓamtare nde gadden en bandiraɓe jiɗɗen yewtude hande kadi koko fati ganduɗa hoorema eko hucca ko faya ko woni élection ngaji local nde tawno oɗo saaha ko ɗum thème gonɗo e nder actualité ko ɗum ganduɗa hoorema thème poɗɗo yewtidede poɗɗo haaldede nde tawno élection ngaji so paandima élection ngaji so ngari enen fuutankoɓe enen fulɓe enen rendo ngo enen population enen goni keewi wadde retrouvé avec des pots cachés ko enen keewi tampinede ko enen keewi lorlade nde tawno kala hen garɗo politicien garɗo ene jiiɗi wonde maire omo jogui projet makko politique mo yiɗi wadde projet makko politique mo yiɗi fawde o foti fawde ɗum ko enen poti jaɓɓade ɗum ganden ɗum enen poti jaɓandemo on ɗon projet politique so tawi ene feewi jaɓen so tawi fewani caloɗen kono noon hande kewɗen ko waɗede imposé yen jaɓ alay sago welde men metti meɗen ɓe jeeya carte mumen ɓe coodiri carte saabu kalis ɓe gotiri endam ɓe gotiri saabu parti ɓe gotiri saabu goɗɗum e goɗɗum kono noon en saɗi tan maire gaddowo programme taw wotodira ko programme muɗum toujours kewɗen ko wotirde banggueji goɗɗi ten banggueji ɗi gotirɗen ɗi foof wona ɗin goni banggueji moƴƴi ɗi poɗɗen wotirande ko wiyete ko maire o ɗum noon koye ɗum hande jiɗɗen yewtide no feewi mbaɗen garmi gara gossodiren miijoji gadden hen miijo meɗen ha timma nde tawno bandiraɓe élection ngaji local ɓuuri bonde hay élection présidentielle élection local ɓuuri bonde hay élection législatif élection local ko élection hakkude endam ma yi yimɓe ɗiɗi wonduɓe galle goto taw goto hen fof ko candidat taw kadi ganduɗa hoorema yimɓe ɗiɗo jiiduɓe ganduɗa hoorema baba walla yimɓe ɗiɗo jiiduɓe wuuro ndenda goto fof wona candidat bandiraɓe ngana goto fof anda hen hoto fayi waɗa haareji waɗa ligguiyaji waɗa berdel korte waɗa hunde foof waɗa biyoje bonde surtout oɗo saaha neɗɗo kala kane haala yo andu ko haali anda ɗo haaɗi sa andi ko kalɗa andi ɗo kalɗa andi ko kaldata andi mo kaldata sa limo ɗanoɗa de 23 janvier 2022 koko ɓennata ko date comme no daɗuji ɗi foof ni enen kay est ce que enen gandi ma en kawri hen walla en kawrata hen est ce que ma en ɓennu walla en ɓennata kono on ɗon date kay mo ar o ɓenna mo Allah hoddiri ene heɓa foof heɓat so Allah jaaɓi inchallahu rabbi eyyi ɗum noon ɓaade hunde nde koko ari koko ɓennata ganden ko kaalaten ganden no kaldaten ganden ɗo kalten janggo e jaam sen mbiyama haaltu ko kalnoɗa taw en galta hen gacce taw en turotako élection ngaji ɗi noon nana gara gargol majji oɗo saaha lissaji ɗi nana mbaɗa goto fof ne jogui semaji mum goto fof ne jogui lobinaji mum a yiyat maire mo liggaki hay dara taw ene jogui ujunere sema teno semaji mabɓe ɗi mbaɗat réussir maire mo liggaki hay dara so tawi on gaddanama liste muɗum mbaɗe ɗum jappé min ko ɗum woni ko jaadumi so gaddanama haysini ko président de la république gonɗo e nder parti o addani won maire oɗon gandi oɗo maire ligganaki moon hay dara gotone ligginiɗo ono ɗum woni gonga a wawa wonde maire duuɓi jeeɗiɗi oɗon gandi duuɓi bientôt duuɓi jeetati noon bientôt duuɓi jeetati bientôt presque ganduɗa hoorema duuɓi jeetati aɗa woni maire aɗa woni e nokku aɗa liggo e nokku ala an ko mbawɗa liggade ala ko mbawɗa wadde quelque chose qui est palpable mbiya ko ɗum ɗo woni ko likkiɗa ɗum ɗo woni ko mbaɗɗa gaddana population mbiya ɗum ɗo woni ko banni wona aɗa huɓɓi lampe wona aɗa waɗi tali wona aɗa waɗi hôpital wona aɗa waɗi dispensaire wona aɗa walli élevage wona aɗa waɗi haydara an a garta kadi mbiya yimɓe gornayam bandiraɓe so tawi aɗa daramo hersata aɗa daramo ala gacce nangu o sa liggaki ko an foti wadde hoorema banggue kadi gandi enen kam surtout noon maire uji men gonɗi e nder Fouta ɗi surtout noon maire uji men ɗi saɗa itti hen liggi a ɓuuri ha tata walla nayo a ɓurtata ɗum Fouta fof noon matame Podor Bakel eyyi donc noon so tawi ɓe gaare moɗon aɓe namdoro listaji baɗiteɗi ɗi yo newe dans une manière de transparente taw goto fof ene yiyen hoore mum sene waɗe tedde liste yo waɗe tedde liste handuɓe hen joguiɓe projet ɓe rendo ngo jogui yakar population yo jogo liberté mum ay politicien ji
so jeehi ƴewata ko weli parti men ko weli coalition benno boko yakar nana woodi coalition wallu askani wen woodi coalition ngaji goddi en godi nana coalition ngaji en mbayno ladde ene keewi kono noon bandiraɓe hoto cuɓaɗe coalition cuɓaɗe neɗɗo liggotoɗo neɗɗo gollotoɗo neɗɗo pewnomono neɗɗo garowo taw rendo ngo ene lofi lofta ɗum tawa londo ngo ene kali kalta ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe kadi yo politique ar ɓenna woppoɗo enɗam men woppoɗo diine men woppoɗo jiidugal men mbasen waddude koye men so élection ngaji jonti ñande jour vote pina subaka law jaara jam goota jam gotanama belɗa garta galle ma lelɗa taw hare waɗani duhu waɗani eyyi kono noon min jii jamaji gudda saabu nde parti politique jenay seeji élection locale billahi aɗa ari wuro jiya neɗɗo maayde neɗɗo wasa yaade janale saabu o meeɗa wondade par ce que élection locale ɓuuri bonde élection présidentielle élection locale wona Macky Sall e Sonko mbaddata wona Macky Sall e Abdoulaye Wade mbaddata wona goɗɗo waddata ko bandiraɓe jiiɗoɓe yettode jiiɗoɓe wuuro jiiɗoɓe nokku gorko ɓen gonata e waddude koye mumen eyyi kadi mon gaddeni ganduɗa hoore ma yimɓe naare e nder lissaji mbiyo candidat ji taw ɗinɗon kadda eɗen gandi timmani hay candidat wawa wonde eɗen gandi mo wawa jogade hoore mum so wi ami totti e maire hol fay bandiraɓe koye bindiya e hoɓe dawoɓe tan mo wawa jogade hoore mum anda wawa jogade hoore mum anda hayno galle ñamirta anda hayno galle waɗirta dépense on so wi ene wona candidat foti ko nanguede tongue fiye ha anda bone moƴƴani ko ɗum woni gonga o piilen mo kooliɗen beele janggo eɗen daña to mooliɗen piilen mo kooliɗen beele janggo eɗen daña to mooliɗen piilen mo kooliɗen beele janggo enen waɗa to mooli min de ko noon mbimi ko aroɓe ɓe enen jogori wadde élection ngaji ene gara huccidde mon ngam namdade quartier mon kalde mabɓe ko leeri kaldode mabɓe darika ƴewon joguiɗo programme moƴƴo nde woni mum maire mbimi gonnoɗo ɗo mo waɗani ɗo lampa waɗani ɗo tali fittani waɗani haydara liggaki ala quelque chose qui est palpable mbaɗa même de mbiɗa ko maire ɗum waɗi on kay so ari pied ɗum on to fayi c'est pas normal kadi waɗoɓe ɓe yoɓe ƴewto ɓe gaddata ɓe quelque soit to gonɗa e parti noon so tawi koye mouvement présidentiel gonɗa so tawi gonɗoɗa koye parti opposition a waɗami liste haydara golle horma nande liste a waɗe tedde liste président fonno ko yurnitade président coalition on ɗon o fonno ko yurnitade golle ma o ƴeewa ko ligguiɗa ko no wayi o ƴeewa ko mbatta o ƴeewa bilan ma so tawi bilan ma ne feewi wattuma tedde liste so tawi bilan ma fewani o joñmaɗa wadde goɗɗo ko noon yarata kono noon chaque fois waɗede imposé yimɓe ganduɗa hoore ma ɓeeɗo yimɓe ganda to gummori ganda holno gollorto ganda no yimɓe gollorto ko c'est des hommes d'affaires kodi ko Dakar kota Fuuta kota kotkintako jaara inde jaara yangue jaara hay nokku gara mbiyo yo gotane bandiraɓe ɗum ala ko ɓuuri ɗum bande a yata inde a yata yangue a hotkintako debbo ma ala toon ɓinguel ma ala toon sa wi aɗa jogui toon neɗɗo haali ko welma haali ko welma donc bandiraɓe onon population mbatte haqqillaji mon gande ko gotton ko gandon ko mbatton ko ganden ko mbindirton ko alhaali o wona e communication woni wona e radio wona e télé wona koye golle goni ɗo joni kamɓe fof ɓen toon dutti o meeɗa suusde Fuuta nana soodi climat ji muɗum moƴƴi ene monte galle he gam ma wondu toon ene Fuuta on jamme ñalaw oɗon mbaɗe recevoir oɗon dokke kalisaji oɗon mbiya ko ɗum woni gonga janggo jaam ƴetton commune o totton ɗum mo woɗani wode mabɓe ni nan ƴettoya guure goɗɗe naata e nder guure ɗo e Dakar woota ha para suɓanomon maire atta ɗo wona ɗo e nder Dakar lelaw ɗo taw anda ɗo Fuuta heedi kadi nana wiye beeje ɗe pewani ndaare ñanden maire Matam Mamadou Mody Diaw je dis directement Mamadou Mody Diaw aɗa andi saɗa waɗa campagne électorale en tant que neɗɗo ko kewe e nder leydi ndi ko ene haala leñam leño maago Sénégal ɗo fayto Sénégal ɗo way jiidude ni leñam leño maago haɗama wiya hay goto to haal ɗum an gona e nder Matam aɗa adda kinɗagu wonande ceɗɗo jeeri o wi ko ceɗɗo jeeri so wi ene wona e nder Matam
ene wona candidat sinno wonano hulde mo Allah o yooro ɗum e nder maayo ngo yohan ɗum aɗa inna leñol ten an wasata ni mo leñol ngol guinnata ɗon ngol hinde nde guinnata ɗon nde taw jomumen nana gonde ma bone porte gongo oɗon jeehe namdoɗe candidat ji gotane ɗon kono hoto kaale kene fusi enɗam kono hoto kaale kene bonnan on kono hoto kaale kene taƴi enɗam mon kene bonno rendo ngo konguɗɗi mbaɗi toon campagne ɗi ndentuɗeji gande konguɗɗi mbaɗi toon campagne hoto bonne société amen hoto bonne rendo amen hoto bonne diini amen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni hande yewtere men ko ɗum jiɗɗen yumpude no feewi e banggue élection locale wonoɓe candidat tawi ene jogui programme ene jogui projet liggade wuuro ngo ene jogui projet fewnude rendo ngo kono noon ngala moyen jeewe joguiɓe ganduɗa hoorema ene jogui gandal ene jogui projet ji ballon ɗumen joom moyen ɓe les bailleur an ka bailleur hay vision goto ala joguiɗa o kalisma ƴeew gembude neɗɗo joguiɗo pinal taɗa yiɗi rendo ngo kay ƴeewa neɗɗo jangguɗo pinɗo ganduɗo ko waɗata ganduɗo ko liggoro mbaɗa ɗum finance yaha wona candidat maire liggo saɗa yiɗi wallude kono an jaaha mbiya ka candidat totteɗa wuuro a alna ɗum temps hande aɗana Dubaï janggo aɗana Congo ɓawa janggo aɗana Espagne babbatel aɗana Amérique janggo e jaam aɗana to aɗa saro tan aɗa yaha aɗa yaha taw an rendo ngo a liggahe ɗon en mbiyani les hommes d'affaires mbawa wonde hen won wonɓe ɗe gandi ko responsabilité ko jikkono ñan fof ko tan ñan fof ko koori fuuta ñan fof ko fuuta koɗi hande mbaɗo no honorable député Farba Ngom maire des Agnam ono fof ɗon gandi jamma ñalama oɗon jeeyi vidéo ji oɗon jeeɓa oɗon nana jamma ñalama woni ko fuuta baɗɗo hôpital liggini ko ligginta ko jaha kuddu jaha port jaha université Cheikh Anta Diop jaha ganduɗa hoorema ICG jaha e banggueji foof combien d'emplois il a créé combien d'emplois il a créé on hande so tawi huccide Agnam naaɓe wi maɗa yiɗi wonde maire maɗa yiɗi wonde candidat hay goto wiyatama hol sababu par ce que yimɓe ne gandi o ari wonko waɗi teno wona ene jogui nden jangde ko niveau CM2 jogui hay diplôme goto ala mais ari feri lawol holli vision sababude mum hôpital nan ɗon waɗa sababude mum Agnam nano huɓɓa lampaji nan kuɓɓa nana leera financement des femmes e goɗɗum fof nana waɗa e nder diwan muɗum on so tawi namdima ene yiɗi wonde candidat yimɓe gornat ɗum bandiraɓe haso namdaki ni population ummoto rendo ngo rendo totta ɗum wono candidat par ce que ene gollo ene hoota ene yaha inde ene yaha yangue ala ko kewata Agnam a yani Farba ala ko kewata Agnam ko maire ne foti wadde représente tawa yanimo la jeunesse guilay newetanuji ha e goɗɗum fof waɗa newetan il fait plus de 14 millions taw koye newetan koye newetan sohaɓe yo pic kala ko ari e banggue développement il est présent il est là on ene wawi namdade candidature namdo worne kono mo liggaki hotkinta yara inde yara yangue hay bilan goto ala so ari mbiya ɗum yo luɓir kala maire mo liggay yo luɓir ɗum woni gonga yeyi donc noon population o onon poti finde onon poti famde gandon ko mbatton ay politicien ji ɗi ɓe gonkoye wadde politique mabɓe nde ɓe puntiri on ɓe keɓa carte moɗon gam weltinde leader mabɓe kadi hewɓe mabɓe nantoon ngara hewɓe mabɓe nan ngara wadde wona en jogui ambition mon jii neɗɗo wona en jogui ambition de wona en jogui ambition woni hen mabɓe ko adjoint ji men jotto woni hen mabɓe ƴewata ko poids politique pour yo jomum waɗe reconduire waɗe ministre so gagnima nokku mum waɗe ministre walla waɗe directeur général ko ɗum tan nawi ɗum hen wona ene liggo nokku o ala programme ɓe fof so gari mbaɗe ɗumen ni ƴewon yiɗɓe liggade jottoɓe ɗon ene jooɗo ɗon ene liggo nokku o ene gona hen jogui vision goppon ɗumen e nokkuji mon liggo e nokkuji ɗi pewno nokku o janggo jaam nokku o weele yaade nokku o weele yillade min ko ɗum mbimi bandiraɓe musidɓe tedduɓe
partage vidéo ji ɗi mbaɗe partage vidéo ji ɗi hettoɓe radio télévision Konu 101.0. bandiraɓe muƴuɓe heeɗiɓe sikki ala en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe yebde en no feewi ayawo habrirde Konu taw eɗen yeeɓa en e Facebook e dendagal bandiraɓe no potirno calminama en calmini dendagal noon bandiraɓe meɗen wonɓe to États-Unis en gondi e ceerno Cheikh Oumar ceerno Basirou Amadou Tidiane Ismaïla Ly mi salmini mi juurimama no feewi mi salmini Ali Goloko mi salmini ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye mi salmini baba mo Moussa Woli Sy en calmini ɗum no feewi Amadou Djibril Sow mi salmini mi juurimama dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe to camni ɗum ha toon to leydi France wonɓe toon e yettade en foof no feewi kono kadi bandiraɓe eɗen jiiɗi wadde lancé un message ko kewi Mali wonko kewi toon ko heewi yimɓe nan toon mbarodira nan toon piidira hakkude leƴƴi hakkude kinɗeli nana kaɓo ene piidira en jii ɗeɗo balɗe janggo ma en mbaɗa hen yewtere mawde taw eɗen mbaɗa ɗum e bani men debbo gonto to leydi France ene wiye Kadja Dieng en waɗi maîtrise situation o wawa wadde men expliqué holko kewi toon e holko ganduɗa hoore ma woni e nder leydi Mali holko ɓe jewtata holko addi ɗin ɗon probléme aji e holto ɗin probléme aji paanigol e holko fulɓe probléme aji ɗiɗon mbaɗiri concerné fulɓe e holto fulɓe paade ɗin ɗon caɗele foof ɗum ɗon foof fadi ko hunde fodde yewtede ko fonde andidede ko fodɓe kadi laaɓede donc noon toɓɓere men ko élection locale mo kuccuɗen alhaali o ko combat mawɗo surtout ɗo e nder Dakar ko Dakar Thiès Ziguinchor
Diourbel Fatick ɗiɗo région ngaji mawɗi biirel ko mawɗi Diourbel ko gueɗe mawɗe woni hen donc hunde foof nani hen ko enen carodiri e nder ɗum ɗo hen kono ko wawi wonde hen foof tan ganden ko enen ndendi Sénégal ɗo président Macky Sall yahata woppa ɗo Sénégal ko ɗo président Macky Sall yahata woppa ɗo Sénégal mbimi ko ɗo Ousmane Sonko yahata retraite politique Allah andi ko addorene ɗum yeeso kono ɗo woppata Sénégal Djibouka en goni jeehi Ousmane Tanor Dieng en jeehi Senghor en jeehi Abdoulaye Wade nanɗo ene wuuri kono haydara wawa wadde donc noon Sénégal ko ɗo woni ene wuuri ene selli ene foofa gartiren haqqillaji men pewnen leydi men hoten mbat campagne ha joofoɗen ha ƴattoɗen leñol gotol hoten mbat campagne ha ƴattuɗen diine goɗɗo hoten mbat campagne ha ƴetɗen tariki janano fof ala e politique ɗum yo joñe banggue waɗe ɗum ɗa kala gadduɗe men campagne leñamako ben min jaadani ɗum min jaadani e leñamako quel que soit pouvoir walla opposition hoto naten e leñamako so ari enen fof en pertan hande kay ken sarandir jolfo refa séréer raso halpulaar dafa jaago yummude aɗa ɗi e neɗɗo ɓinguel taw yummum ko jolfo bamum wona halpulaar yummum wona mba jaago ɗum woni Sénégal ko jiɓodiri hankanti goto fof yo yiɗi hoore mum yiɗe leñol mum kono kay jarani kala ƴettolleji keddiɗi ɗi saabu enen kala e meɗen gaskinaɗo yantata heddiɓe hankanti donc noon nder kadi ɗum ɗoji ɗi nder kadi so tawi ɗon yawri kadi en naati e nder nokkuji ɗi haareji guri nani hen kaari fotani ardade amen par ce que jiya ko ngel ɗo gurel kaari fota wonde ɗo maire par ce que guri o waɗi koye amo o waɗi koye gurel toksil somo jogui gandal noon kaale somo jogui gandal kaari fotani ardade amen par ce que ko wona ko maccuɗo kaari fotani a laamade ɗo par ce que ko gawlo kaari fotani laamade ɗo par ce que ko sakke faari fotani laamade ɗo par ce que ko cedɗo kaari ɗum c'est des détails ɗum c'est révolu woppama hande ardinte ko joom gandal ardinte ko joom pinal ardinte ko nawowo rendo ngo yeeso quel que soit ko mbaɗa wonde sa ceerno yo sa bilejo yo sa maçon yo Allah andi ko liggorɗa jogono min projet moƴƴo bawɗo nawde rendo ngo yeeso gara gadda programme ma larɗo min gotanma sa adani an programme no jiɗɗo an e bagason ma e laamu ma e tortagu ma e pulaagu ma e ceɗɗagu ma e ndigmagu ma fof jeehe woni commune aji kam ko monarchie ɓoɗo woni to neɗɗo tan laamo hay goto wonta candidat ɓe gam ne pofti ɓaade e goto halta onon kol kelti Gelongal Barro wawa arde hande commune de mairie wi ene suɓanomon maire ene wi ene ƴewana mon holno cuɓirtuɗen maire mon non onon gandi ndaara en commune o ƴewon tan wonko maire mon liggi somo liggi goppem ɗon so ala guittemo gara peere ndaara so tawi wonko gollaɗon wone so ala yo itte ndaara bokke jalluɓe so tawi wonko gollaɗon mbattemo ɗon so ala ɗon so haydara o liggaki on ƴeewi haydara avancement ala suhaɓe liggaki lampaji ngala guitte jomum quel que soit ɗo jomum wawi wonde quel que soit ɗo jomum wawi wonde min ko noon mbirumi eyyi ko heddi hen ko e bangeji goɗɗi commune aji ɗi fof ɗo mbawi wonde ha Matam ha Ɓoki Diawe ha e bangeji foof mbaɗe bilan ƴewon ko jomum liggi yala commune de Ɓoki Diawe ya commune holni foti yimɓe gon ɗon ya Abdoul Doudi Ly nan ɗon ya Kalidou Wague nan ɗon ya Elimane Falen ya woɗɓe foof yiɗɓe wonde candidat ji il faut faire le bilan ya Aluseni Baydella en ƴeewe Kalidou Wague ƴewon ko fuɗɗi liggade ko woni onon Ɓoki Diawe naɓe commune Diaɓe commune Diawe vous faites une évaluation ƴewon mbaɗonmo comparaison par rapport à d'autres mairies holko fuɗɗi liggade holko waɗi ɗon quelque palpable kene memo kene gollo kene ndaaro est ce que commune o changi visage est ce que suhaɓe changi jii koyemumen e laamu makko so tawi o yii koyemumen e laamu makko mbaɗemo ɗon so tawi on jiyani koye mon gorne goɗɗo mo jiiɗon koye mo ɗamini ɗon o
mo cikkuɗon ne wawi fewnude o gorne ɗum ɗum woni gonga so tawi noon omo liggi oɗon gandi ko liggi ko ene wawi foti jooɗade ɗo joƴƴinomo ɗon yom fof jooɗade ɗon joƴƴinemo so jooɗa so ligga e guittemo do même ko Wourossogui do même ko Agnam do même ko Oore Fonde so tawi jomum liggima ken fof joƴƴimo yo waɗe ɗon so ligga yo itte ɗum woni gonga onon noon tawalde wolde laaɓa jangu onon gone gure ɗe onon gone renno ngo andi an ko élection ngaji ɗi ari a haalani ko boni a waɗani ko boni a haɓani hay goto ni ko dogata a dogata par ce que hay goto haalda probléme kono noon élection ha so jonti comme tan a totta katkat joɗɗo katkat ne waɗa noir fumeji vitre uji no gummi sohaɓe ndew caggal ma ne wulla ɗo jettiɗa fof ƴettoje ɗo jettiɗa fof bonde ɗo jettiɗa fof haala bonka élection ngaji ɓenna karkaruji koori ko luɓano heɓa luɓere karkaruji heɓa luɓere oroji heɓa luɓere oroji koori gadda koroji koori suwaɓe ɗannimo ɓe kodim galleji men a jogui sens interdité ma woɗɗa yahani joɗoɗa noon duuɓi ɗiɗi aɗa régla probléme aji ma ɗum noon haalde ko foti haalde ko ɓuuri wadde solo kala ko poɗɗa haalde ko kaaɗa ɗo poɗɗa haalde ɗo ɗum woni gonga golliɗo mbaɗe ɗum min han émission o ko ɗum tan woni ɗo golliɗo mbaɗe ɗum mo golla guitte troisiéme aspect o ko ndene enɗam mon troisiéme aspect o ko ndene enɗam mon hoto caɗodire sabude politique hoto caɗodire sabude politique par ce que hande fof wonde politique kono mo jiiɗa o politicien mo jiiɗa fof ne jogui candidat c'est normal politique kam ko suwane so welama waɗa ɗum kono noon piilel mo kooliɗen beele janggo eɗen dañi ɗo mooliɗen piilel mo kooliɗen beele janggo eɗen dañi ɗo mooliɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini noon mon ami mon frère Souleymane Barka Alsane Isma gono to hande to leydi France gam waɗoyde toon concours mawɗo leydi Sénégal foof ko joyo cuuɓa hen joyo cuuɓa hen ndeysan le feu Ablaye Elimane Dia Kalajo ko hen jeeyano Ablaye Elimane Dia Kalajo ko hen jeeyano Allah waɗi ruttima e jomum yahani concours o Souleymane Barka Ba ene wonde ganduɗa hoorema e wonɓe Sénégal naaɓe jeehi mbaɗoyde on ɗon concours gam jokkotoyde gam wadde keɗe kewɗe ko janggeli towɗi to leydi France e donc noon en ñaguinimaɓe yo Allah waɗanɓe toon nden ko mum Allah hokkaɓe koɓe dartata ko eɗen nduwnomo vraiment yo Allah wat jaaje jiidal e ɗum noon Molo Ba mi salminima abonɓe luɓete otoji pour min koɓe kamɓe jeeyi ɓe luɓete hewmaɓe luɓete otoji de hewmaɓe luɓete otoji e Molo hoɗum Ramatoulaye Dieng mi salminima Amadou Seck wi ko Djibsi min mbi Djibsi Djibsi nana waɗa gueɗe tiɗɗe hande kañum nane campagne c'est normal jomum yaha campagne ƴewya non ko noon mais yo yoot ko ça soit en manière de l'art yo yoddal yo yoot ko ɗum wiya yo yoot Molo Ba yimɓe kalni kam mbi aɗa waɗa émission ngaji baɗɗi fayida kalni kam de fo mi nani te mbaɗa heeɗi kadi mbaɗa sikki kadi ene weeli kadi yimɓe kadi fo ene beltema tawno professionnalisme ko professionnalisme tan neɗɗo so wawi hunde tan hollirat ten ko mbawɗa ko aɗana hollir ɗum e ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko musidɗo moon Gelongal Barro gorko mo Agnam Gole Sare am jaru Baba gorko mo Dore ɓulli laaɓɗi laɓɓini pittali so tawi wonko haalaɗo ɗo ko feewi gandon umri koto jomiraɗo subahanahu wa taala kala ko boni hen gandon umri koto amen ga neɗɗo timmani so tawi wonko min kaali noon ko fewani bandiraɓe yaafo e ɗaɓɓama message o tan ko goto mbatte haqqillaji moon élection locale koko ari bandiraɓe hoto kaaɓe koyemumen hoto politicien ji bonda noon enɗam moon hoto bonda mo maire ligguiɗo fof mbatti ɗum mo ligga fof mbaɗi ɗum ni que ça soit pouvoir walla opposition mo liggaki fof balaye ɗum tan mbimon Allah jarama on jarama